Bismillah, eɗen jannga Zina wal Jamal, al babul ashir, o wi damal battowal 10, fi jamalil mulki, ko njoondam laamu. O wi, wa aral mulka sulɗatan wa nufuzan, laysa bissahli, innahu al aliya'u, la yalil mulka ghafilun aw da'ifun, innamal mulku ahluhu al aqwiya'u, yatawalla maqalida annasi kuf'un, wa alayhim yu'inuhu al wuzara'u, umudul mulki arba'un la tarahu mustatibban biduniha bal yusa'u mustatibban. Wa hiya al ilmu bi siyasati fi'lan. Ɗo o juumi. Wa hiya, mbaylite, wona wa hiya al ilmu bi awwalan bi siyasa, ala. Wa hiya al ilmu bi siyasati fi'lan. Wa hiya al ilmu bi siyasati fi'lan. Pewnite. Wa hiya al ilmu bi siyasati fi'lan. Summa malun wa quwwatun wa zaka'u. Wa huwa shura mata istaqama wa yabqa. Bahjatul mulki adluhu wa sakha'u. Wa liman kana malikan mustaqiman nusuhu min ra'iyatin wa iktifa'u. Wa lahum minhu ilmuhum wa ghidhahum wa kisahum wa maskanun wa dawa'u. Wa yazinul muluka khafdu janahin lirra'aya ma annahum aqwiya'u. Wa ahabbul muluki linnasi durran malikun zanahu nada wa sakha'u. Al babul ashiru, damal battowal 10, fi jamalil mulki, ko njoondam laamu. Aɗa anndi mbiɗen huunde fof ko Allah ɓuri yodde. Allah sinkoriima winndere mum nde. Winndere nde fof ɓuri yodde heen ko ɓinngel Aadama ene wuura ne maaya. Ɓinngel Aadama yonni ɗum ko fittaandu mum ndu. Fittaandu ndu yonni ɗum ko haqqille o. Haqqille o yonni ɗum ko ganndal. Ganndal ngal yonnata ɗum ko jawdi. So ɗeeɗo tati ngari, hakkille ari, ganndal ari, jawdi ari, tan laamu arat. Laamu, ɗum woni jamalil mulki. Ganndal ari, jawdi ari, ngalu ari, tan laamu arat. Kala to ɗeeɗo geɗe tati naati, laamu naatat. Wadde ko laamu rewata heen. Kala to ganndal naati, ngalu naati, kala to ganndal naati, ngalu naati, jawdi naati, laamu arat, laamu rewata heen. O wi, wa aral mulka, mbeɗa yiya laamu, sulɗatan, ko doole, wa nufuzan, e siinugol yamiroore, ko haali fof yawta, ko ɗum woni laamu. Laysa bissahli, wonaa huunde newiinde de, innahul aliya'u, ko koongu, ko toowal. Wa aral mulka, mbeɗa yiya laamu, sulɗatan, ko doole, wa nufuzan, e siinugol jamirooje, ko haali fof yawta, ko ɗum wiyetee laamu. Laysa bissahli, wonaa huunde newiinde, innahu, ay laamu, al aliya'u, ko koongu, ko toowal. La yalil mulka, hettintaake e laamu, ghafilun, neɗɗo jeebiiɗo hoore mum, aw da'ifun, ma walla looɗo, neɗɗel wonata laamɗo. Innamal mulku, ngannda laamu, ahluhu, joomiraaɓe mum, al aqwiya'u, ko heewɓe semmbe, ko yimɓe heewɓe semmbe mbaɗte laamu. Ko démocratie mo tuubakooɓe addata neɗɗel e laamu. Sa ɗum neɗɗel laamotaako. Kono démocratie mo tuubakooɓe on addata neɗɗel e laamu. Ngel wonaa hay huunde. Jaasɗo banndum en laamu e yimɓe. Ko démocratie rewda ɗoon. Kono so wonaa, so wonti laamu tigi tigi ko wiyetee laamu ko, neɗɗel won laamotaako yimɓe. Sa ƴeewi laamiiɓe démocratie heewɓe heen ko neɗɗo on. Wonaa hay huunde, ko jaasɗo banndum en kono ara laamoo yimɓe. Laamoo ɓurɓe ɗum laabi 100. Ɗum yiiraa ko démocratie tuubakooɓe o. So wonaa démocratie mo tuubakooɓe o, neɗɗel wonata laamɗo. Ko neɗɗo keewɗo doole, ɓurɗo yimɓe fof ganndal, ɓurɗo yimɓe fof doole, ɓurɗo yimɓe fof wonde caasɗo, ɓurɗo wonde gorko, ko on hettata yeeso. Taw ko barondiral woni heen, a waran tan laamoɗaa. A waran heddiiɓe laamoɗaa, ko ɗum wonnoo laamu. Kono jooni wonti hay debbo ne waawi laamaade. Démocratie o, so debbo waɗi hoore mum présenté ne laamu, feere men boni wadde en mbooraama. Bone fof ko ɗoon keɓirɗen. La yalil mulka, hettata e laamu, ghafilun, neɗɗel jeebiingel hoore mum, aw da'ifun, ma walla loongel. Innamal mulku, ngannda laamu, ahluhu, koreeji mum, al aqwiya'u, ko semmbinɓe. Baawɗo warde heddiiɓe ko on hettata yeeso. Baawɗo warde o ko ɓurɗo bonde o, ko wayno Hamboɗeejo en, ko wayno Silaamaka en, ɗen kettata yeeso. Ko wayno Buubu Ardogol en, ɗen kettata yeeso. Yatawalla, ene hetta, maqalida annasi, geni yimɓe, kufu'un, paso, ko paso hokkate geni yimɓe, fooɗa genol maɓɓe. On hettata yeeso, ne ɗowa heddiiɓe ɓe. Wa alayhim, e dow maɓɓe noon, yu'inuhul wuzara'u, o ƴetta ministruuji ne mballa mo, batulaaɓe makko mballata mo. Batulaaɓe ne ngoodnoo gila ko wonaa laamu tuubakooɓe. Laamɗo o hettinana hoore mum yimɓe, o naamno oɗo, ɓeeɗo naamnete, oɗo kaari, o joƴƴina yimɓe, o joƴƴina yimɓe, an yaa laamoyoɗa Segu, an yaa laamoyoɗa Kaay, an yaa laamoyoɗa Sigaso. Ɓe o joƴƴinta ɓe, ɓe ngoni batulaaɓe makko. Kadi sere makko batulaaɓe ne ɗoon, ɓe o naamnondirta, ɓe o diisnondirta, ɓe nene ɗoon, gila laamu tuubakooɓe araani. Yatawalla, ene hetta, maqalida annasi, geni yimɓe, kufu'un, paso. Wa alayhim, e dow maɓɓe, yu'inuhu, walla mo, al wuzara'u, batulaaɓe. Umudul malki, doosɗe laamu, arba'un, ko nayi. Laamu arkaanu mum ko nayi, geɗe nayi ngoni doosɗe laamu. La tarahu, a yiyata laamu, mustatibban, ene tabiti, biduniha, so ɗe ngaraani. Bal so gootel manki e majje tan, yusa'u, laamu o bonnete. Gootel so manki e majje tan, laamu o wonta ko laamu bonɗo. Umudul mulki, doosɗe laamu, Arba'un ko nayi, la tarahu, a yiyata doosɗe ɗe, a yiyata laamu o, mustatibban, omo tabiti, bi duniya, so ɗe ngaraani, bal yusa, o bonnete. Wa hiya al ilmu, ko anndude, bi siyasati, ko wiyete siyasa, fi'lan, goonga. Taw joomum en anndi no yimɓe ɗowrate. Joomum en anndi no yimɓe ɗowrate. Joomum en anndi no yimɓe mardete. Joomum en anndi no yimɓe laamorte. Ko ɗum wiyete siyasa. Tuubakooɓe mbiyata politique. Joomum nganndu en anndi politique. Politique ko anndude yimɓe no mardete. Ko ɗum woni politique. On woni politique mo Allah o. On woni politique mo diine o. On woni politique mo ndimaamu o. Anndude yimɓe no moftirte. Kono noon, oɗon nganndi politique mo tuubakooɓe o de. On ko attafannunu fil kazibi bi turuqin maqbulatin. Fanni fanninde e fenaande, ɓurɗo waawde fende fof ko on hettete yeeso. Inchallah, so mi laamiima, mi mahana mon ɗo baras. Inchallah, so mi laamiima, courant wonta taƴde. Inchallah, ɓe ngalaa golle ɓe, so mi laamiima, gooto fof heɓan golle. Kuɗaaɗo Allah o so ari, hay gooto heɓata hay huunde. Onon kay mbaɗee mo yeeso tan, feere mon bona, on mboora. Kono noon, so haade makko laamaade moɗon, inchallah, so mi laamiima, mi waɗan daani, mi waɗan daani, inchallah, baasal gasane leydi ndi, ñaw koko haɓete, o laamoo baasal ɓeydo, ñawɓe ɓeydo heewde. Wa hiya al ilmu, ko anndude, bi siyasati, ko wiyete politique, fi'lan, wa hiya al ilmu bi siyasati fi'lan, pewniti. Summa malun, taw kadi jawdi ne woodi. Mo alaa jawdi waawaa laamaade, ma jawdi wooda. Wa quwwatun, semmbe wooda, ma armée wooda. So armée alaa, laamu wonata. Wa zaka'un, e ƴoƴƴere e finde. Joomum ko pinɗo ene janngi. Ganndal. Ɗeeɗo geɗe nayi. Joomum ne anndi no yimɓe ɗowrate ko go'o. Joomum ene jogii jawdi ko ɗiɗi. Joomum ene jogii doole ko tati. Joomum ene janngi, ene fini. Ko geɗe nayi. Ɗeeɗo nayi so tawaama tan laamu wonan laamu. Kono so gootel manki tan wona, darnde mum yiyete. Joomum so laamiima waawaa politique, laamu o ñawat, oñoto. Joomum so laamiima alaa jawdi, jawdi leydi alaa jawdi, joomum laamu mum feewata. Joomum so laamiima armée alaa, laamu mum feewata. Joomum so laamiima ganndal alaa, laamu mum feewata. Ma ɗeeɗo tati ndennda nde laamu ara. Wa hiya al ilmu, ko anndude, bi siyasati, ɗowde yimɓe woni politique, fi'lan taw ko e goonga e goonga. Summa malun, jawdi wooda, wa quwwatun, armée wooda, semmbe wooda, wa zaka'un, ƴoƴre ganndal wooda. Wa huwa, ay laamu, shura, ko diisnondiral, mata staqama, kala nde foocci. Shura o, ɗum ɓe mbiyata ɓe mbaɗa démocratie. Kono shura islam o e démocratie maɓɓe o wonaa gootum. Hoko woni shura? Laamɗo ko watta fof yo diisno yimɓe. Ɗum ko Allah wi noon, wa shawirhum fil amri, Allah wi noon annabi. Wa shawirhum fil amri, diisnondire maɓɓe. Kono holɓe o diisnondirta? O diisnondirta ko yimɓe joom e hakkillaaji. Démocratie wonaa noon wayi. Démocratie ko kala ko ne waɗe, naamnoɗen ɓiɓɓe leydi. Kala ko ne laami, mbaɗen vote, ƴeewen ɓiɓɓe leydi ko kaali. Ɓiɓɓe leydi ɓe, ɗaayiɓe ene heen, yarooɓe sanngara ene heen, fenooɓe ene heen, fijooɓe ene heen, ɓeeɗo fof ma ndiisne. Yarooɓe sanngara ɓe fof so kawri yo sanngara yare e leydi ndi tan yo ne yare. Eywa, ko démocratie. Jinooɓe ɓe fof so kawri leydi ndi yo jine, yo jina waɗ. Jina, ɓiɓɓe leydi ɓe fof so kaawi enen fof ɓoorten ɓalli, njaaren ɓalli ɓoli, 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 mbaɗen ɗum ɗon ko démocratie, ɗum woni Europe. Ɓiɓɓe leydi ɓi so kawri, worɓe ene ndesa worɓe, rewɓe ene ndesa rewɓe, ko ɗum woni démocratie. Ɗum ko démocratie mo tuubakooɓe o. Kono noon démocratie mo alsilaame o, suura holɓe o diisnotoo? Ɓurɓe jogaade haqqillaaji. Yimɓe jogiiɓe haqqillaaji ɓe ko ɓeen o diisnondirta. Wonaa yimɓe fof gidduɗo fini ñaami haa haari fof wiya ma diisne. Alaa, ɗum wonata laamu. Ɗum ko bewre, ɗum ko démocratie mo seyɗaane o, alsilaamaagal anndaa on ɗoon. Wa huwa shura, laamu o ko diisnondiral, mata staqama, kala nde o foocci. Kono holo diisnondirteeɓe? Ahlul halli wal aqdi, yimɓe ɓe ngannduɗaa kañum en piɓata, piɓtata, ko ɓeen diisnondirtee. Wa yabqa, heddo, bahjatul mulki, yooɗnata laamu, adluhu, kala laamɗo ɓurɗo nuunɗude, laamu mum ɓuri yooɗde. Wassakha'u, laamɗo ɓurde waawde rokkude. Oɗo laamɗo ko dokko, ko dokkoowo tan. On laamu mum ne yooɗi. Oɗo laamɗo ko nuunɗuɗo, laamu mum ne yooɗi. Laamu mo ngannduɗaa nuunɗaani, on laamu mum yooɗataa. Ko laamu bonɗo, laamu ɓaleejo kurum, laamu ɓaleejo fulɓe mbiyata. Laamɗo mo ngannduɗaa mbuuɗu mum heɓotaako, on ko ɗawoowo, on yooɗaani. Laamɗo ko mo yiidi fof ɓernde mum ɓuuɓa. Kala mo yiide mum ɓernde mum ɓuuɓata, ko ɗum yooɗnata laamu. Dokko, galo, kono Hamboɗeejo meeɗaa ɗawde neɗɗo. Enen fulɓe ene njoginoo laamɗo ene wiya Hamboɗeejo ko mawɗo sanne. Ko laamɗo, ko keeferaagal o wuuri e muɗum, kono siira makko ne yooɗi. Nde o maayata nde, ɓe naamndii mo, ɓe mbii, "Hamboɗeejo, aan hoko waɗi laamu maaɗa? Cukalel ñawataa maaya." O wi o wonaa pijoowo, o meeɗaa fijde. Abada e laamu makko cukalel ñawataa maaya. Cukalel so ñawii sellat. Cukalel ñawataa ni, ñawngel fof sellat. Kono sagata maayataa e laamu makko. Ɓe mbii, "Hoko dañirɗaa ɗum ɗoon?" O wi wonaa laamɗo pijoowo. Ɓe mbii mo, "Hamboɗeejo, hoko saabii e laamu maaɗa? Asamaan ƴiwata saaya, asamaan nde ƴiwi fof toɓat, o wi ko laamɗo dok. Neɗɗo meeɗa ñaagaade mo, o haɗi ɗum. Ñande o maayata nde, omo jogi, o hokkiri ko 1000 ngaari. Wammbaaɓe ɓe mbi ñande o maayata nde ko ngaari gootel o heddori. Kala koɗo jippiiɗo mo, gayi tati kirsete, baali tati kirse, beyi tati kirse, kala koɗo garɗo. Koɗo garɗo fof, baali tati kirsete, beyi tati kirsete, gayi tati kirsete. Aɗa anndi dokkal kam ko ɗoon haaɗi. O tawri ko maam makko en, maam makko wiyetenoo ko Yelle. On ɓurnoo Maasina fof ngalu. Ɓe naamni Yelle o, ɓe mbi, "Holno dañirɗaa ngalu? Hol ngalu ma holno foti?" O wi o anndaa nayi makko no foti, kono noon o waawi hokkude Maasina fof kolce 40, galle fof kolce 40 e ngaari. Taw noon so ɗum iwee jawdi makko ko heddii ko anndaa no foti. Omo jogii jawdi haa no feewi, ɓe mbi jawdi ma holno foti, o wi o anndaa. Maasina fof omo waawi hokkude galle fof 14 nagge, 14 liige e ngaari. So ɗum iwee jawdi makko ko heddii ko o anndaa no foti. E ngalu kam ko ɗoon haaɗi. Ko dokkal laamnata. Ɓe naamni mo, ɓe mbi, "Hamma Boɗeejo, hol batte sa oori a hawat, a meeɗa oorde a hawaani?" O wi, "Njaaranmi ko maayde, mi meeɗa oorde, miɗo fiɗɗi, miɗo arta. Njaaranmi ko maayde." Kala nde o yehi kanko foolata. Kala nde o yehi kanko foolata. Mi hol batte, kala nde njaaɗa ko an foolata, a meeɗa fooleede hay laawol gootol. O wi, "Njaaranmi ko maayde." On ko laamɗo mawɗo e laamɗo fulɓe. Taani ko woni kolluɗo mi binndi jinneeji o. Mo kollumi mon binndi jinneeji o ko taani ko. On wiyetee ko Mamadou Abdoulaye Samba Lamine Gelaajo Hamma Boɗeejo. On anndini mi ɓaleeɓe ko ɓaleeɓe. Hade am yiide ɗiɗo kaaluleeji kaalami fof kanko haalani mi. Ko adii nde njiyam mum cikkannoomi ko haalete tan, wammbaaɓe ne ƴeewa ko ñaamiri hiraande. Wammbaaɓe ne ƴeewa tan ko jiilori hiraande mumen, mbiya Buubu Gelagel waɗi ndaani, waɗi ndaani, e Samba Gelagel waɗi ndaani, waɗi ndaani. Cikkannoomi ko haalulaaji ɓoli. Kono nde njiimi oɗo nde mi tawi ko goonga tigi, tigi, tigi. Ko goonga ko ɓe kaalata ko ene woodi. Aɓe ɓeyda heen noon. Aɓe ɓeyda heen. Waliman kaana, ene woodani on laatiiɗo maalikan ko laamɗo mustaqiman o nuunɗi. So laamɗo nuunɗi, hoko waɗɗanii mo e yimɓe? Nushu, laaɓande mo reedu. Ɓiɓɓe leydi ɓe yo laaɓan mo reedu. Min ra'iyatin, waqti fawri yo ɓe ndewe makko. So o laamiima, o laawoyiima no moƴƴi, omo jogii haqqe e meɗen kanko laamɗo o. Ko woni haqqe makko e meɗen? Laaɓanen mo reedu, kala ko yamiri mbaɗet. Laamɗo ko ɗum jeyi e meɗen. Laaɓanen mo reedu, ma sen ɓawlande mo reedu. Kala ko yamiri, mbaɗet. O wi mbeɗi helde ngal ɗo leegal fof mi waɗa ɗo e ɗum ɗo, mi maha ɗo hôpital, njaɓet. O wi mbeɗi yiɗi helde ngal ɗo leegal, mbeɗi yiɗi egginde ngo ɗo wuro, mi waɗa ɗo ɗuma to ndeweteeɗo. O wi mbeɗi yiɗi ɓiɓɓe laamɓe ɓe fof yo ɓiɓɓe leydi ɓe fof yo njaha ndemoye, en njaha ndemoye. Kala ko ñaagii men en mbaɗat. Kono enen ne eɗen njogii e makko haqqe. Walahum ilmu, walahum minhu, eɓe njogee e makko kamɓe ɓiɓɓe leydi ɓe. Ilmuhum, enen fof en njanngu. Ɓiɓɓe men fof yo naat école. Ɗum ko waajibi e dow makko. Wa ghizahum, yen ñaam haa kaaren, ko waajibi e dow makko. Wa kisahum, yen koltu, ko waajibi e dow makko. Wa maskanun, yen koɗ hoɗorde meɗen. Wa dawa'u, yen dañ safaara. Kala ñawɗo e meɗen omo safara. Ɗum woni ko ɗaɓɓetee e makko. Ko hankala men ko ne heewi di. Ko adii fof o jannginan ɓiɓɓe meɗen fof. Nguura meɗen yo newo, nguura tiiɗata e leydi ndi. Kisahum, koltu yo newo e leydi ndi. Maskanun, koɗorɗe yo newo e leydi ndi. Wa dawa'un, safaara yo newo e leydi ndi. Kala ñawɗo yo safru. Kolɗuɗo mo alaa ko ɓorni alata e, wonata e leydi ndi. Mo alaa to hoɗata wonata e leydi ndi. O mahat nokkuuji o waɗa heen yimɓe. Wa ghizahum, nguura weeɓata e leydi ndi. Nguura kanko hokkata prix. O wiya maaro yo yeeye 30 woni kilo. So ɓe ngaccidaama heen ɓe tiiɗnat, kanko weeɓnata. Ilmuhum, ɓiɓɓe meɗen fof naata école, njoɓata hay buɗɗiɗi. Ɗee ɗo geɗe joyi waɗɗii meɗen, waɗɗii e dow laamɗo wonande meɗen. Enen waɗɗanii men e makko, ko yo laaɓan men reedu. Waɗɗanii men e makko, waɗɗanii mo e meɗen, mbiyan mi, waɗɗanii mo e meɗen, ko yen laaɓan mo reedu, yen ndew jamirooje makko. Geɗe ɗiɗi waɗɗanii men e makko. Geɗe ɗiɗi tan ɗee ɗo, laaɓanen mo reedu, ndewen e makko. Wona, en ñammintaa mo, en koltintaa mo, en nganndintaa mo, en ndokkataa mo hay huunde. Kono noon laaɓanen mo reedu, kala ko wi ndewen e makko. Kanko ne holko waɗɗanii mo, enen ne holko waɗɗanii men e makko? Waɗɗanii men e makko ko geɗe joyi. Tolno jeeya ko waɗɗanii mo e meɗen ko. Geɗe ɗiɗi ɗe mbaɗɗani ko wi fof en mbaɗat. Mate wona mere mere. En laaɓanan mo reedu, ko wi fof en mbaɗat. Wona mere mere. Enen ne jeyɗen e makko ko geɗe joyi. Janngingol yo won mere mere. Ɓiɓɓe men fof yo njanngu. Ma walla hay sinno yoɓe, ko yoɓetee ko tiiɗata. Ko seeɗa yoɓetee. Mbele ma madrasa o, ma mbele ma école o waawa jogaade hoore mum tan. Seeɗa yoɓetee, tiiɗata. Hono no école aji ɗi mbayi jooni, ɗum école aji ɗi ne mbaɗi ɗum. Wa ghizahum, nguura men yo weeɓ, nguura men woto sattu. Wa kisahum, koltu men yo weeɓ, koltu men woto sattu. Wa maskanun, koɗorɗe men yo weeɓ. Hay sinno o mahan nokkuuji o waɗa heen yimɓe. Attité ko noon wano, laaminooɗo Mali no wiya attité, o mahi nokkuuji keewɗi waɗi heen yimɓe. On tan yimɓe ɓeydi heɓde laamɗo ni. Wa dawa'un, e safaara. Ko safaara kadi yo weeɓ, safaara woto sattu. Ɗee ɗoo geɗe joyi ko waajibi e wonande meɗen e dow laamɗo. Wa yazinul muluka, ene sinka laamɓe, khafdu janahin, yankinaade. Lirra'aya, ɓe jankinano population o. Laamɗo jankiniiɗo, on ɓuri yooɗde. On en sinki haa no feewi. Ko wiɗi fof o waɗat, mo yiɗi sokkude daande mum fof o waɗat baa mum, hay huunde yaltata heen. Kono noon omo yankinani yimɓe ɓe. Mo yiɗi warde fof o waɗat, hay huunde yaltata heen. Kono noon omo yankinani yimɓe ɓe. Wa yazinul muluka, ene sinka laamɓe, khafdu janahin, lesɗude wirjo, lirra'aya, wonande gaynanteeri makko. Ma annahum aqwiyaw, ko ɓe sembiɗɓe ni, ko ɓe mbi fof ɓe mbaɗat. Kono noon aɓe janki, tawa aɓe jankini. Wa ahabbul muluki linnasi durran, yimɓe ɓuri yiɗde e laamɓe. Malikun zanahu nada wa sakhaw, laamɗo dokko, on ɓurani yimɓe. Mo foti fof, mo yiɗi fof million dogat, mo yiɗi fof étage uji keɓete, mo yiɗi fof Pajero heɓete, on laamɗo tawan yimɓe ɓe fof ene njiɗi ɗum. Wa ahabbul muluki, ɓuri yiɗeede e laamɓe, linnasi, e yimɓe, durran, denndaangal yimɓe. Malikun, ko laamɗo, zanahu nada, mo dokkal sinki, wa sakhaw, e kaarisiraagal. Kaaɗe ɗoon. Albabul ashir, damal battowal 10, fi jamalil mulki, ko njowanndam laamu. Wa aral mulka, o wi mbeɗa yiya laamu, suldatan, ko semmbe, wa nufuzan, e siinugol jamirooje. Laysa bisahli, laamu wonaa huunde newiinde. Innahu, ay laamu, al aliya'u, ko toowal. La yalil mulka, hettata e laamu, ghafilun, neɗɗel jeebingel hoore mum, aw da'ifun, ma walla loongel. Innamal mulku, ngannda laamu, ahluhu, joomiraaɓe mum, al aqwiya, ko sembiɗɓe. Yatawalla, ene hetta, maqalidan nasi, e geni yimɓe. Kufu'un, neɗɗo paso. Wa alayhim, keƴoowo. Wa alayhim yu'inuhul wuzara'u, batulaaɓe mballa mo e dow maɓɓe. Umudul mulki, doosɗe laamu, arba'un, ko nayi. La tarahu, a yiyata laamu ngu, mustatibban, ene tabiti, biduniha, taw nayi ɗi ngaraani. Bal yusa'u, laamu o bonat so nayi ɗi ngaraani. Hol geɗe nayi? Wa hiya al ilmu bi siyasati, fiilan anndude laamu tigi rigi rigi rigi, anndude no yimɓe ɗowirte. Summa maalun, refti jawdi. Siyasa noon, haali siyasa tigi rigi rigi, ko Muawiyatu ibn Abi Sufyana. Muawiyatu ibn Abi Sufyana, o wi, sa waɗi hakkunde makko e yimɓe leeɓol, leeɓol ngol taƴata. Sinno yimɓe ɓe o ɗowirta ɓe ko ginol, sa waɗi ginol yimɓe ɓe leeɓol, o wi leeɓol ngol taƴata. Ɓoggol wawa ɗowde yimɓe saka leeɓol. O wi kanko omo wawi ɗowirde yimɓe leeɓol. Ɓe mbi, holno ɗowirta yimɓe leeɓol? O wi, so ɓe pooɗi, mi yolbina. So mi fooɗi, ɓe jolbina. Leeɓol ngol holno ɗowirta yimɓe leeɓol? O wi, so yimɓe ɓe mbippi tan, mi yolbina, mi jaɓata taƴa, mi yolbina, mi accida ɓe heen. Ko ɓe mbi fof mi jaɓa, ko ɓe mbi fof mi jaɓa, ko ɓe mbi fof mi jaɓa. Mi yolbina, mi yolbina, mi yolbina. So ɓe njejjiti koye maɓɓe, ɓe mbeyi, ɓe mbeyi, mi bippa. Ko ɗum woni sha'ratu Muawiya, ɗum wiyete sha'ratu Muawiya. Wa hiya al ilmu, ko anndude, bi siyasati, politique, awwalan, ko adii fof, summa maalun, tawa jawdi ne woodi, wa quwwatun, semmbe ne woodi, wa dhaka'un, ƴoƴre ganndal ne woodi, wa huwa shura, laamu o ko diisnondiral, mata staqama, kala nde o foocci, wa yabqa, ene heddo, bahjatul mulki, joɗndam laamu, adlu, ko nunɗal muɗum, wa sakha'u, e dokkal, wa liman kana malikan, ene woodani on laatiiɗo laamɗo, mustaqiman, poocciiɗo, nusuhu, laaɓande mo reedu, min ra'iyatin, e gaynanteeri makko, wa iqtifa'un, e rewde jamirooje makko, wa lahum minhu, ene woodani ɓe e makko, ilmuhum, ganndal maɓɓe, wa ghizahum, e ñamri maɓɓe, wa kisahum, e koltu maɓɓe, ko yo weeɓ, wona yo won meere meere, ko yo weeɓ, wa maskanun, koɗorde yo weeɓ, wa dawa'un, safaara yo weeɓ, wa yazinul muluka, ene sinka laamɓe, khafdu janahin, lesɗinde balaɓe muɗum, e lirra'aya, wonande gaynanteeri, ma annahum aqwiya'u, taw ko ɓe sembiɗɓe, wa ahabbul muluki, ɓuri yiɗeede e laamɓe, linnasi, e yimɓe, durran, denndaangal yimɓe, yimɓe ɓuri yiɗde fof ko malikun, laamɗo, zanahu nada, mo dokkal sinki, wa sakha'u, e kaarisiraagal. Wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.